darima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo njeslaare 19 duujal hitande ujunnaje 2021 ɓataake men ko faate Dewle kono en teskima ɗiɗo henna dumunnaji keneɗi ɗine keewi pundiji ɗine keewi taw ko pundi hoyfundi jippotondi seesa a yawata tinde kono sa haktima kaktorɗa ko leydi ene bone asma ene adda ɗojjo tene kadi ene hebbina mabɓo ɗum noon suumade e kaalade e suurde ɓandu mum wasa hutorade weeɓaji hayso tawi woni ene wuli ɓuri tawno wonko moƴƴani e ɓandu ene adda rafi ndentoɗen hen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla men ɓayde ko ni hen a weewi men ngo rokkiri ala kala ko mbawɗen hen goɗɗum so wona rentinde koye men e rentade duwade haade men natande yewtere men Dewle eɗen jogui ɗo wasiya dabɓo faade e rendo men faade koye men wonande hutortoɓe téléphone ha tenti kadi ɓe ɓuura andude téléphone no feewi saabu hankkadin téléphone yeehi ha yettima mawɓe men mamiraɓe men jinnaɓe men pap yettima hankkadini saabu kala ko kalaten e ko mbatten koko heeɗa ko ɗon aduna fayi neɗɗo wawa ruuɗade ɗum so tawi a huɓɓi doneji maɗa haade ma hutorade téléphone ma ɗaccu hawa gayna wadde téléchargé audioji jippotoɗi kala tawa memanimo sa huɓɓi donné ma walla ko wifi a waɗi téléphone ma connecté e wifi walla a huɓɓi donnéji ma walla a waɗimo connecté e wifi hadema memdemo wiide aɗa rangana profil Sar Abdullaahi Saar walla profil neɗɗo ma accu hawa gayna wadde téléchargé audioji garoji ɗi so wonan ɗon ɗo signata omo yiɗɗa wadde téléchargé audioji réseau o suwa moƴƴu o suwa taw kaptu réseau moƴƴo audioji ne puɗɗo jippade sa wiya dubbo feɗenuma tan sa renay sa dubbi ɗon ko jogorɗa dubbude goɗɗum ko fof fayi koye dingiral walla faya e nder WhatsApp jananogol tawa an hoorema ni e tinani yeehi ko hewɓe noon ene neldira noon photoje walla audioji mumen taw tinani yeehi ɗum ni kadi ko rentinde yimɓe tan mbatten ɗum e haqqillaji men ɗo waɗi fulɓe mbi seesa hattama yettade ɗo paaɗa ɗum noon sa huɓɓi doneji ma tan accu téléphone o seeɗa ma yi tan ma audioji ɗi gar fiw aɗa laarani hoore ma sa wiyat dubboɗa nata dingiral tan saɗa nayi waɗa ko boni ɗum noon jomum accira noon tan hawa gayna vibrude no moƴƴi on sa audioji ɗa yiɗa wadde télécharge ɗi fof momta ko jiɗɗa heɗade ko keɗoɗa mbatten ɗum kadi e haqqillaji men moften en koye men inchallah tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade
musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe eɗen jaara musidɓe worɓe wawɓe dewgal wawɓe gilli wurodirɓe e suddiɓe mumen dow jaam e nandiral. aɗa nananimo omo nananma, oɗon paamodiri, oɗon guurdi gilli, oɗon guurdi neema. tawno neema wona jawdi, neema ko nandiral e nder galle ma. so tawi nandiral woni e nder galle ma a neemima kaadi gurdam maɗa. so tawi nandiral ala e galle ma hay sa dañide qaruna a wurata, a nemotako, gurata ko jeyge. ɓernde ma sumat, estomac ma huɓɓat, ɗo jeeɗa kala reedu ma hifat, guite ma gojjat, an kala ɗaɗima darat. waɗata noon ka a wuurani. ndeke jaam e galle wona dañal. gartiren haqqillaji men. jaam e galle ko enen, an gorko o, an debbo o, e enen wuurdaɓe e nder galle ɓe. goto e men kala rokka goɗɗo o jaam, famana goɗɗo o. goto e men kala addana goɗɗo o jaam, nanana goɗɗo o jaam, yiyana goɗɗo o jaam, jaɓana goɗɗo o jaam. wasa yiyande goɗɗo o bone, wasa yiyande goɗɗo o tan ko fewani. tawno a timmani, mi timmani, hay goto men timmani. hay goto fotani felde goɗɗo saabu hay goto timmani. goto men pap yo faman goɗɗo o. kala mo Allah tagi e less asaman oɗo hen, omo jogui defoji ɗi ganduɗa hay goto wawa muñande ɗi defoji so wona an pamanɗomo, famanmo tan, walla an mo wurdani e makko o. ɗum noon yo Allah rokku en ɓerɗe wawde muñodirde e oɗon ha dañen hen jaam. rokka en guite ɓerɗe wawde yiide en timmani ha jiyen ko timmi emen ko, ko timmani ko ñobben mbaɗen bangueƴi en fewnude ɗum, gartiren men tawa e gortinani. kadi ganden fulɓe kaali gayni mbi nene ko sukuño, ko ɓiɓɓe yumma kaldata koy. ɗum noon hakkude galle men nder galle men, comci tunu wuɗi ɗi guppate koye men, wona caggal galle to woɗɓe garata ne guppaɗi, ala. kala nde hettere ñawde woni e galle he ko enen ƴeewata holno nde safrorte. caloɗen yaltinde secret galle men, caggal galle men. calɗen faggade ɓe ene cara men, ɓayde ko eɗen guurdi e nder galle men. fabiyon ma fabiyon am, ni tan foti. siwo ma siwo am, satalla ma satallam. pot londe ma pot londam. londe men nani, barme men nani, tarode men nani, demal suudu men nani, demal suturo men nani, ko enen tan goni ɗo. mo gaddaten caggal galle o, mo cikkata ko o woni giɗama o, kono goto men kala so waɗi o ko giɗam e nder galle he tan, en jiɗodirat, ten kadi en ndenodirat, ten en kormodirat, ten galle men welat, tindi e daari gartat. ɗum waɗi noon eɗen jaara bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe wawɓe dewle teskiɓe ɗum, moƴƴinɓe gurdam galleji mumen ha galleji ɗi beeli tawni haydara ngala. eɗen jaaraɓe de tawno ɓenne kadi ko darogal moni kala ne foti dartidade e joomumen. neɗɗo so tawi woni a heeli ɓernde ma a mawni kinaki, kala ñande pinda aɗa yiya deftere neɗɗo yeeso ma, aɗa yiya histoire neɗɗo yeeso ma mo poɗɗa janngude e gurdam mum, taw a tampata. taw a tampata. dewgal en ɓooyi haalde mbiɗen wona kaso, wonana kaso gorko, wonana kaso debbo, hayen goto wonnan ɗum kaso. ko yo won kaldigal tan. so maw iwi, ay mawni kinare nde iwi, wasde famɗinde neɗɗo o iwi, ni debbo o ni gorko o mawni kinare nde iwi, wasde famɗinde goto hen kala iwi, tan gurdam moƴƴat. gurdam moƴƴat. goto foof anda goɗɗo o ko heeƴi e mum e ko wawi. ganda joom galle ma ko wawi e ko heeƴi e makko. ganda joom suudu ma ko wawi e ko heeƴi e mum. kala ko heeƴi ɓurtina tan ɓurtat. ɗum noon kala ko waɗa ɗo foti fotat. goto men kala anda ɗo foti fonda ɗon, tan gurdam moƴƴat. so gurdam moƴƴi tan yimɓe hewɓe teskoto ɗam ɗo gurdam moƴƴi, kamɓe koyɓe ɓe teskoto gurdam maɓɓe moƴƴi.
ɗum noon wuurde moƴƴam e nder oɗo aduna hannde mo gonɗen kamniɗo ƴeewa feere fo ha ngura moƴƴam ha belna ko ene moƴƴe ko ɓuri wurde mettuɗam. en ɓooyi haalde mbiɗen en jii hannde gorko holko dañata e gorko hol fof mbelama gonɗo gorko mo ganduɗa Allah ko tagi ɗum gorko o ko debbo kala ken wiye jarabe seyɗani Allah ne waɗe mum ɗo darɗa e mum fof ko awra o ko gorko Allah tagiri ɗum ni anne ka gorko Allah tagirma ni hakkude gorko e gorko holko foti wonde ɗon kono en jii nde ɓe pelliti welnude nde ɓe belni ha ɓuuri welde hakkude gorko e debbo to banggue mabɓe ɓe guuri ɓe beeli debbo e debbo ɓe mbaɗiri hono noon ɓe takti ɗam gurdam kamɓe ɓen yiɗɓe welnude ɗum min jangguinimi tan ko debbo e gorko so beelama welnude gurdam mabɓe tan e dewgal welat so beelama mettinde mettat so tawi ne laaɓi gille ne gooti so tawi ɓe beelama welnude tan ɓe belnat so ɓe beelama mettinde ngal ɓe mettinan ngal kono noon wonko satti e nder dewle ɗe holko satti hen keɗodiral fahamamuy ay famde nde wonko Allah waɗata e neɗɗo famde ne saɗi famde neɗɗo ne saɗi paama o ha ganda oɗo henna ko ni o yiɗiri paama goɗɗo o ganda ko ni o yiɗiri ganda ko ni o wuurdi mi anda ko ni henna gurdumi ay ɓe ƴeewa fewnude ɗam gurdam ha goto mabɓe kala andana goɗɗo ɓe gurda taw ɓe galdat caɗele aɗa wuurda e gorko duuɓe kital tawa famanimo aɗa wuurda e debbo duuɓe kital tawa andamo tawa famanimo andude neɗɗo weeɓani he won gono caggal galle kam ɓurma andude joom suudu ma won gono caggal gal kam ɓurma andude joom galle ma teni pourtant wonama haalde e joom galle ma ala ko o faam o no wayni walla wona omo haalde e joom suudu ma ala o faam o no wayni o faam o debbo no yeɓɓirte ni no wayni no gollirte ni no yarata ni an no mbaɗa ni o wona joom suudu maɗa walla o wona joom galle maɗa ko oɗon badda tan jinnaɓe ne koli mon walla oɗon kolodiri ɓiɓɓe nan ɗon on donki koltodirde ndimbaji kono wona peere woni ɗo hen tawno Allah tagi ko peer dewele gorel moni kala won ɗo wonmo ɗakki e mum kono so tawi hunde forçama waɗama tan wiyama ko alay saago force en hoddiru ngo wona taw wonani hoddiru ngo muusa e debbo muusa e gorko ko yolnide juuti ko kala ɓe tina muusallo gorko ronka wade no debbo o yiɗiri ni debbo ronka wade no gorko o yiɗiri ni gurna mabɓe dalƴa heddo noon ɓe jogui ndimago mabɓe tan aɓe masluɗo hen saabu won nedi ndi ɓe neha wona won nedi ndi ɓe nehaga wonko ɓe mbawa wadde wonko gorko wafinde waɗa wonko debbo wafinde waɗa kono hankkadi aɓe mbawi wurdude ni henna saaha kala noon a yibbaji mabɓe jalta ellaji mabɓe jalta haalullaji mabɓe jalta comportement ji mabɓe jalta kono so tawi yurnitama ha yurnitama ma andi ko hoddiro forçago woni ɗon ɗeɗo gueɗe aɗa gueɗe kewɗe e nder rendo men so on jaññi ko kalmi ko tan on durni hen haqqillaji moon on mbawi sarhinde ɗum e sarhu jaƴƴo ha keɓen hen humpito ɓurgol labde ko kalmi ko mi ruttito seeɗa to banggue suka debbo an neniraɗo an yumiraɗo an neniraɗo yumiraɗo oɗo aduna hande mo gonɗen rokku ɓiye debbo fayida rokku ɓiye debbo fayida ɓatto ɓiye debbo ɓattinmo hoorema reeno rewde e kala ko yiɗi ngam yurmademo walla ngam hollude korsa walla hollude yidde ha ɓurta cikka gonɗa koye yiddemo walla gonɗa koye waɗandemo kene deña ɓernde makko taw gonɗa koye bonnudemo ɓiye debbo fawɗum e gonga ɓatto ɗum yewtide mum so waɗi ko fewani andin ɗum fewani so waɗi ko feewi jaar ɗum jangguin ɗum aduna jangguin ɗum gonka kono woto jangguin ɗum haasidagal e bonde e gañgu kaari yiɗa kam woto jangguin ɗum ɓiye hoto jangguin ɗum bonde hoto jangguin ɗum dewgal welani jangui ɗum dewgal ne weeli jangguina ɗum jikku moƴƴo jangguina ɗum comportement moƴƴo jangguina ɗum nehdi jangguina ɗum laaɓal e senare jangguina ɗum yurnitade hoore mum e andude hoore mum e fasnade hoore mum
e rentade gilli komtoji ɗum ha ndimagu mum itte. Jangin ɗum ɓiye debbo, jangin ɗum ɓiye debbo. Jango so ɓiye debbo resama, so wiyama o waɗi ɗum walla o wayini walla o wi'ini walla o comportima nden wawi wiide wona gonga, mboɗandi ɓiyam o. Sabu ko min nehimo, won yumma jiyeteɗo, won ɓiɗɗo jiyeteɗo, oɗo ɓiɗɗo so wiyama waɗi ɗum yimɓe jeddat koye batuyo wona e batu, hayso gorko yiɗi takkudemo yeddete. Sabu ne anda o no wayni eno sifori ni e nedi ndi o rokkandi o wayata ni. Babane ko noon, ɓiye gorko nani hoto hulɗum, hoto hul haalde mum. Kaldigal ngal noon wona e hakkude rewɓe, wona e hakkude sukaɓe, wona e hakkude sehilaɓe, ko onon ɗiɗo ƴettutama wimo ar ɗoftam porminoyim, ar ɗoftam jakindeɗen, ar ɗoftam jehen jama, ar ɗoftam leegal dow, ar ɗoftam leegal less, ar ɗoftam galle bama kaari en. ɗo jahaton ɗo aɗa mari yewtere nde jiɗɗa yewtidde e makko, ko aaƴi ko pap o andi kam hannde omona ɗofta bamakko, omona yaada e bamakko, omona pormidina e bamakko, taw wona baba ne jooɗi e hakkude yimɓe walla hakkude suddiɓe walla hakkude sukaɓe ene yewtida e makko. ɗo yewtata ɗo wonɓe fiyata, won nanoɓe, won anduɓe ko on histoire yettino hakkude holɓen, hakkude Ishaq e Yaquba somi juumaji. Nde baba o noddi goto e sukaɓe mum e ɗiɗi ñamde tew lella hakkude Ishaq e Ismaïl. Nde baba o noddi Ismaïla ni yiɗi ñamde tew lella, hawre yumma o nani fewjani Ishaq, on addi law hade o e addude. ɗum firti noon won ɓiɓɓe ma ɓe jiɗata haaldude a joncoto nokku goɗɗuɗo ha tenti so tawi nguurɗa ko nguurdam nawliiko, a woɗɗoto mara konngol ma ngol, mofta ngol, ganda konngol gotol ene wawi bonude galle ma pop walla huɓɓa galle ma ha laaɓa. nawa ɗum nokku goɗɗuɗo jewtuda e mum. ay on ñande kanko ɓiɗɗo o teskoto hande mi ɗofti babam, o teskoto wonko babam haali, janngo kadi o tesko wonko baba makko haali, yaha ɓooya mo arta on arta haw wona kanko. ɗum firti noon goto men kala so welama fewnude ɓesgu mum tan fewna ɓesgu mum, so welama bonnude ɓesgu mum noon ñiga ɓesgu mum, woɗɗito ɓesgu mum, takka joom suudu mum. wiya ko sababune ma tan ɓiɓma boni. goto men kala, to gorko o to yumma o ene foti rokkude ɓiyum needi moƴƴiri gila e ɓornugal ngal. sabu en jii hande ɓornugal ɓurgal bonde woni koye nokkuji men, wona e guure lamorde. sabu eɗen gandi hande a arade tailleur mbiya ɗum yo hettane, wima holno jiɗɗa, daara karne ɗe cuɓoɗa ko ɓuuri fadde ko. en jii rowande won debbo goto dañi gacce mawɗe, o hetti ko faaɗi, o yeehe soirée goto ma ama, caggal o ŋaɓɓiti, aɗa ɗo fof yi silim makko ha hande vidéo mi yirlo hersi en firti ko joomum jaɓani suurade. gaarawol, hoto hoolo gaarawol, hoto hoolo ñootol gaarawol ha ñoota ko faaɗi, mbiyaɗi hay kew aɗa rutto kene aɗa ama, woto hoolo ɗum. ɓorno robbo ma timmuɗo, walla ɓornoɗa pantalon ma jaaƴƴo, pantala mbimi wona pantalon, pantala ne woodi, pantala ma jaaƴƴo ɓornoɗa ɗum ɗiɓat kono pancani, mbaɗa hen wutte ma joɗɗo, aɗa wawi ñantade ko yooɗi, ɓornoɗa ha yooɗa. ɗum jomumen ne mbawaten haqqille. mi hokkon ɗo yeru goto, min wonko teskimi, mi teskima e nder seeɗa documentaire darami ko wayno Côte d'Ivoire walla ko wayno Afrique central, ɓe kewani ƴamde debbo e mariage. woni hande mariage ne woodi, moni kala ñantima ari ɓe kewani ƴamde ɗon debbo. wiyama hande ko fête ko wayno 31 décembre walla feetuji walla goɗɗum, ɓe kewani ƴamde, ɓe kewi ƴamde debbo koye jenayse.
oɗon gandi jenayse ko jamma soɓe ngari ko ɗon jomum heewi mantade debbo heewi saabu ñantugal ala ɗon ɓe keewi lamtade min mi yiiɗum mi yiiti ɗum enen noon kewɗen lamtade debbo koye kew tawno ñande kew goto kala ko joɗɗo waɗa puudar pentira waɗa comcon pat kon naggam foof kono ɗum an yumma o janggin ɓiye o ñootanmo ñootol moƴƴol so addema ko faaɗi salo ha hannde jiji allah e zippiyon kon faade ɓe jagga ceekol mbaɗa caggal seeke ha ɓattoyo buhe to somo yahaɗi e buhe ɗe sa yi buhal debbo gasi a yi awra mum so tawi ko suka debbo so wirtum suka worɓe so jiimo ñande wonde ɓe paddatomo e niɓɓere so ɓe paddimamo e niɓɓere so salima amba heewi warde mum ɗum woni hannde ko jiiya toon sukaɓe rewɓe heewɓe tawi e cuuɗi beddaɗi walla cuuɗi maheteɗi gasa ne mbara ene mbaɗa viol ne mbara waɗi noon ko wasde suurade nde suurade jomum nde ko ndenka mum ko debbo hettar comci payidinɗi ɓorno ko ndenka mum ko protection mum ko ɗum woni garde corps mum garde corps ma koko allah wima ko awrama o ndenamo dow ha less kono so tawi on natti yidde yiide ɗum ñande kala sukaɓe rewɓe mbarete ñande kala ɓe mbaɗete viol ñande kala ɓe janete ɗum mi wi on noon teni so tawi ɓe janama ɓe mbaɗama goɗɗum ko an yumma o baɗɗomo encouragé ngolɗo ñotolo ko an jeeyi responsable a ala droit woyde ɓiye a ala droit yade justice haydara par ce que ko an waɗi donc teddinen ñantugal hono no teddinireɗen enen koye men ñantugal timmugal ni eɗen guddira ɗo hen buuɗal yurmeende ɓattaake goto ndeysan gorko moƴƴo ne woodi kono ganden rewɓe moƴƴuɓe ne woodi wonɗo debbo liggoto kala ko dañi rokka joom galle mum mbuuɗu sohlani hen kono heewani ɗo debbo golli adda salaire mum totta joom suudu mum kono eɗen joguiɗo ɓattakuji ha mbayno leydi debbo golla adda salaire mum wiye joom galle mum salaire am nani hono mbatten mi yiiri ɗum yitiram ni ra'ayal ayni somi yiiri annabi sallallah alih sallam janggo alhamdulillah min kam malama ko aljanna gonni min yi wiyata goɗɗo wi ɓattakuji mum kadi nanɗa ha keewi kono mi suwa yiita o gorko golliɗo tan addi salaire mum nani ujunnaje nogas bob mi yii ɗum noon e gooto mi yii ɗum e gorko gooto eyyi alhamdulillah on gorko minne mi yiiri ɗum yitteram ko yoɓa fo adda e joom suudu mum salaire am nani ni foti debbo itte hen ko waɗata dépense itta kala ko heddi ko tottitamo mi yii ɗum e gorko gooto pullo omo wuuriti omo nana danam nde mi yii ɗum e rewɓe mi yii ɗum e gorko gooto ndeke firti noon ko musidɓe tedde ɓe ene jogui e nder rendo men rewɓe ɓe ngala salaire nehoɓe jawkal mumen yeeyoɓe jeere waɗoɓe commerce walla waɗoɓe takalte pilta walla joom sooda baalel walla mbaalon ɗiɗon e neha daña jawdi en jii julde taske adda jawdi totta joom galima wara nani en jii itta haalis beele joom galle mum woode ko dañi holtina gorko wooda ko waɗani gorko kono noon gorko ronka dañde fayida wawde andude ko waɗante ko hoɗo iwi e baɗowo o ko holi o ɗin ɓattu ko jari ɗo henna ɗum waɗi no fuɗɗode haala men mbimi yo Allah rokkumen nde goto kala teskoto goɗɗo o goto men kala yo teskono goɗɗo o goto men kala yo andan goɗɗo o kala ko neɗɗo waɗanma e teddungal andu kala ko neɗɗo waɗananima kadi andu holko saabi o waɗani somo jogui walla so ala so buuɗal yurmeende feri feeñe windere feeñje ɓattaake mo kewɗen wiide kala sa galleji men ɗi ndentoɗen gorko wona e galle en ngala e mum haaju eɗen nanguirimo ko ɓoccode o resa joom suudu makko a ala e makko haaju hay goto ala e makko haaju o ɗanno fuɗɗo dañde mbiyeɗen dirisa gurdam makko taw joom suudu makko nani ndentoɗen ɗum ene fatta e nder galleji ɗi gorko nani a andano wuurti a andano ñamirta a andano yarirta a andano dañirta ten wonde joom suudu makko ene wawi ni taw ko joom suudu waɗa takalte pilta ha gurdam mon daro Allah walla o yaha tan udditamo seeɗa oɗon yimɓe galle ɓe walla bandiraɓe rewɓe mbi oɗon jotto gurdam makko oɗon jotto galle makko taw joom suudu makko nani on ganda noɓe gurduno ndentoɗe ɗum
ko naafi gagal e yidde bonude galle janano annene gorko sa wona koyel rento ɗum caggal ɗum ndento ɗen ɓe wonɓe galleji bonnoɓe galleji eɗen ɓooyi haalde ɗum tawno ɓata kuñi nanɗo henna galle ɗi ko pusi waɗi ko perte waɗi ko pelle pelle ségrégation no wayno leydi pelle pelle goni e galleji he ha tenti finoɓe galleji hannde so pinirima tan a yaltat galle o sa haali konngol goto joom galle ma seere ma sabu nana caggal leydi ko nani fof wiyata ko goonga ko nani joom suudu fof wiyata ko goonga min ɗon aɗa on gorko kañum hoɗo mbaɗa kala ko wiya joom suudu mbiya goonga tene wiyoɓe ɗo ɓe aɗa andi ɓe a z ɓe ngala worɓe ɓe ngala nafoore hay seeɗa aɗa andi ɓe yo Allah reen goto e men kala aynira haqqille nde tawno Allah haaldi ko joom haqqille wona oɗon dutto e sariya duttuɗo e sariya gandiren yimɓe sariya saaha debbo ne wiye firgitima taw firgitaki omo safro duuɓe kitale o dañani gorko teɗon gandi ɓiɗɗo ne ɓooya e nder reedu duttuɗo e sariya namdo e ɗon ɗin ɓatukuji kala nanɗo ha mbayno leydi yo Allah reena musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laaki jaam yo jaam Allah ñalla nen